hono ngu cumu meeɗali waɗude e Suisse ko ɗum nantini keñen horejo leydi ndi o holliti gillande fitina o waɗunonde fabitittoɓe neldama e nokkure nde ndu suudu baara noddirandu les constellations wondu e Cran Montana ana andira jaɓɓade hoɓɓe walla yilliyankoɓe e wisedeɓe hewɓe saabe pettande ɗum woni pétard e francire yimɓe tawanoɓe e nokkure nde jawali andude cumu ngu nate kañum e vidéoji jiilotoɗi e dow miidiaji ɗi ana hollita mawnugol o fitina e limore sakitinde hokkede nde ko ɓuuri capanɗe nayon no maayi o fitina ka jonno on alhaali ana miila ɓeydo nde wonno ko ɓuuri temedere yimɓe barmi hewɓe e mabɓe ko barmanɗe nawɗe gondi e wi horeɓe policiɓe canton du Valais horeɓe leydi ndi nantini uditingol tefore gam laɓɓinde ko woni sababu ngu cumu e talkuru jagorgal kalfinangal jokkodiral hakkude France e leyɗe jananɗe nantini France naɓe jeenayon barmi e on alhaali jetton woɓɓe jiitaka tafon horejo leydi ndi jaati Emmanuel Macron nantini jamma hanken cuuɗi cawrirɗi France jaɓɓike yoga e barmuɓe ngu cumu ka jonno adadu mabɓe andaka horejo ngomu dental leyɗe Europe Ursula von der Leyen holliti sunare mum e o fitina o nantini ballal leyɗe fedde nde fewde e Suisse o saaha nawɗo